Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, jam hiire mon. Hannde ko ñalawma aljuma, hawri ko 6 lewru décembre hitaande 2024. Habruuji mooɗon ɗemngal Pulaar. Toɓɓe men ɓurɗe mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen. Pellunoɗo hono oɗo en président directeur général compagnie assurance haa hannde woni ko yiileede. Ɗum noon ma en ƴeew kadi holto kamɓe police New York to ɓe njaarata. Habruuji meɗen international ma naw en toon to Sénégal, hono kanko Barthélémy Dias, poste makko mo gañino pour wonde député toon to Assemblée nationale ene wayno ittaama hannde. Ma en ƴeew holko yimɓe laamu ngu kaali heen, kadi kamɓe opposition ko ɓe kaali heen. Toon to Burkina Faso, hono gardiiɗo leydi Burkina Faso, hono capitaine Ibrahima Traoré, kanko hoore makko wiide wono premier ministre mo ɓe ƴeftuno gila e coup d'État maɓɓe hitaande 2022. Ene wayno ko on seekaama kadi ko gouvernement maɓɓe fof yani. Ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal. Ma en ngartu détail uji muɗum jooni jooni. Banndiraaɓe Fuutankooɓe e kuuɓal, banndiraaɓe Jowolnaaɓe, tintino, ummoraade en to Jowol Saare wuro Wajjuɓe ndeeni, Jowol ɗi leƴƴi joyi, leñol Soosooɓe, leñol Tuurenaaɓe, leñol Welenaaɓe, leñol Siisiiɓe, leñol Jaagɓe, ko ɓeen ngoni laamotooɓe Jowol. Eɓe tintina winndere nde kala, haa arte Fuuta e Kummbaaru kala. Eɓe njiɗi filde farba maɓɓe, Farba Hamme Baaba Jaak, mawɗo wuro Jowol. Ñande 10 lewru wiyeteendu janvier, e 11 lewru wiyeteendu janvier, e 12 lewru wiyeteendu janvier, hitaande 2025, ɗo e to wuro meɗen Jowol. Eɓe mbismi Fuutankooɓe kala, haa arte woowɓe tawtoreede, so farba ene fiile, maa mawɗo wuro ene fiile e nder Fuuta e Kummbaaru, haa arte cuuɗi meɗen Jowol. Ko fina tawa, tawde ene moƴƴi, haanaani ɗum yeeɓee. Yo Geno hokku en hawrude heen. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, jam hiire mon. Donc, siftinɗon tan hannde ko aljuma 6 lewru décembre hitaande 2024. Habruuji mooɗon, habruuji men puɗɗiɗen ko toon to New York. Donc, ñande 4 lewru décembre, ɗum noon ko ma won balɗe ɗiɗi jooni toon to New York. Brian Thompson, ko kanko woni PDG compagnie assurance biyeteeɗo United Healthcare, no waranooma toon to New York. Police maɓɓe ɓe ngoni ko yiilaade oɗo tuumaaɗo ko kañum waɗi kanko oɗo en président directeur ko oɗo compagnie hono Brian Thompson. Ɗum noon ene wayno njiiluuji maɓɓe hannde fof ɓe paati ko ko faati e geɗe technologie. E kadi e ɗum e article no winndira ni hono kanko gardinaaɗo police mo New York oɗo sahaa jooni. Puɗɗiiɗo liggey muɗum tan wonaani hay jonte ɗiɗi. Ene wayno kañum hoore mum ko neɗɗo karalla ko faati technologie. E kañum hoore mum kadi ene wayno ko oɗo sahaa jooni wiɓe maɓe kuutoro geɗe keewɗe, taw ko geɗe technologie ɗe ngannduɗaa en mbaawi wallude ɓe. Ɗum noon e kanko maire mo New York o, hono Eric Adams, o wi wonde ko kala ko yiyetee New York jooni ko faati technologie, surtout faati caméraji baɗaaɗi toon ɗi, caméraji ɗi kadi puɗɗaaɗi surtout yen caggal nde bonannde wonnode 11 septembre hitaande 2001. Ɗum noon ko nde New York yana toon nde, ene wayno ko gila nden kamɓe New York, maire uji gonɗi toon fof nen puɗɗi waɗde caméraji, surtout kanko Eric Adams ko ari ko. E wiyde makko, oɗo en ko kañum woni baɗɗo kala ko technologie ko yiyetee toon to New York. E ɗum noon ene wayno ko oɗo sahaa ɓe mbi wonde ko kamɓe police New York ɓe njiiti sacoche makko mo wakkino kanko oɗo tuumaaɗo, kañum felli. E wiyde maɓɓe ɓe ngoni koye ƴeewde kaake gonɗe e sacoche he, e ƴeewde kadi ko kanko hoore makko holko woni carte makko d'identité. E wiyde maɓɓe ɓe keɓi déjà kala ko geɗe ɗe ngannduɗaa paatuɗe ko faati e tuusi makko, ɗum noon ko salive ko mbiyata ADN, ko faati e peɗeeli makko ɗo memno, gila e téléphone aji ɗi o, téléphone makko caamirɗo mo, haa e butelaaji ɗi o memno. Ɗum noon ene wayno ko haawnaaki ɓayta ɓe ngannda holto woni. E wiyde maɓɓe kadi kanko police, kanko mawɗo police mo New York o, ene wayno ko kanko oɗo en tuumaaɗo ko kañum felli. Yalti oɗo sahaa jooni diiwaan New York, kono eɓe continue wallondirde e FBI pour ƴeewde holto woni. Donc ɓooyata ɓe nannga mo. Hannde toon to États-Unis hono kanko Donald Trump ene wayno kadi o ari hannde to NBC News. Ɗum noon ko ngol ɗo woni laawol makko gaddanol arde toon to NBC News caggal kadi nde o gañi wonde président. Ɗum noon ene wayno ko gargol makko toon kadi ko kanko hoore mo o namdeteno ko faate mo suɓi yo won ministre défense biyeteeɗo Peter Hegseth. E wiide makko kanko Donald Trump e wiide ko wonde ko Peter Hegseth, ko suka kadi ko neɗɗo jiɗɗo arme no feewi, kadi ko neɗɗo baɗɗo geɗe keewɗe, gila e jaŋde muɗum haa e geɗe ɗi ngannduɗaa ɗo waɗi. Ɗum noon e wiide makko kadi ene wayno ko kanko hoore makko ma waaw wallude Peter Hegseth mbele ene waɗe confirmation e kadi omo continue hannde supportude ɗum. Siftinde on tan ene wayno ko Peter Hegseth e nder konnguɗi ɗi haali hanki, sababu nde caɗeele ñande fof jaltooje ɗe, tant que Donald Trump ne continue supportude ɗum, kañum jogoraani woppude wiide wonde ko natti wonde candidat. Donc, e caɗeele makko kaalete ɗo ɗo sahaa jooni ko geɗe ɗe waddunoo e oɗo debbo mo ngannduɗaa en, kadi o signindiri ɗum kayitaaji hoto debbo ko woni hakkunde maɓɓe. Kono noon ene wayno ko secret ji maɓɓe fof nan puɗɗi yaltude oɗo sahaa jooni. Kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habaruuji men international ngiɗɗen ko toon to Sénégal, tugnaade kadi habaruuji gomriiɗi toon to Seneweb, hono kanko Barthélémy Dias, ene wayno ko hannde o ɓooraama e poste makko wonde député pour assemblée maɓɓe nationale. Ɗum noon, siftinde on tan, kanko Barthélémy ko kanko woni gardiiɗo fedde wiyeteende Sàmm Sa Kàddu. Ɗum noon kadi ko fedde opposition. E kanko kadi ene wayno gañinooma jonɗe tati toon to assemblée maɓɓe nationale. Kono e caggal nde ɓe njooɗii hannde toon to assemblée nationale, ene wayno ko kanko El Hadj Malick, o yaltini kayit, o wi wonde ko tugnaade kadi e ko ɗaɓɓaande ummiinde toon to ministre de justice maɓɓe mo, ministre de justice mo Sénégal, biyeteeɗo Ousmane Diagne, kañum nde waɗi ɗaɓɓaande, addi ɗum to assemblée nationale, wiide wonde ko kanko Barthélémy Dias, procédure no foti waɗeede makko pour itte. Ɗum noon ko tugnaade e article mo mbiyata ko 61 constitution Sénégal, biiɗo wonde ko kala député baɗɗo ko boni, taw ñaawoore fawa e muɗum koko tooñi, foti seekeede e liste yimɓe député, e yimɓe député ji assemblée nationale. Ɗum noon kanko ministre o haali ɗum. E haa hannde kadi ko ɓe précise wi wonde ko holko woni sababu muɗum. Ene wayno ko kanko Barthélémy Dias o condamnooma e hitaande 2022 pour geɗe ɗe ngannduɗaa en pour yo yoɓe ko kaso duuɓi 2, tawa heen lebbi 6 ko kaso ferme. E ɗum noon ene wayno kadi oɗon condamnation kadi ene wayno ko kamɓe Cour suprême mo Sénégal ɓe confirme ɗum e nder hitaande 2023. Barthélémy Dias noon ene wayno ko takkanoo oɗon sahaa ko won neɗɗo gooto baraaɗo, ene wiyee Ndiaga Diouf. Kañum wuro mum ko ene wayno ko kural fellira hitaande 2011 toon to yeeso mairie Mermoz Sacré, taw kanko hoore makko kanko dirigeannoo ɗum e oɗon sahaa. Barthélémy Dias kañum hoore mum nde nani kaa ɗon haala nde, ene wayno kañum hoore mum wonnoo ko toon to mairie Dakar, kanko woni maire Dakar, e kadi o wonnoo ko geɗe paatuɗe en Coupe d'Afrique des Nations hitaande 2026. E kono ene wayno ko e réaction makko wi ɗum ɗo ko geɗe sukaaɓe. Ko wawi wonde fof ko kanko Amadou Ba e tugnaade kadi konnguɗi ɗi o ƴefti. Kanko Amadou Ba kadi ko député coalition, kadi ene wayno ko kanko hoore makko ko ancien premier ministre mo Macky Sall. O wi wonde ko hawni heen, holko woni sababu eɓe ngoppa Barthélémy Dias wona candidat e élection ngaji législative, taw kañum, taw eɓe nganndi kañum hoore mum ko condamnaaɗo gila décembre hitaande 2023. So tawi ko ɗum ko goonga, o fotaani wonde kanko hoore makko candidat. No biyeteeɗo Moussa Sarr kañum hoore mum ene wayno ko cuɓaaɗo toon to Podor. O wi ɗum ɗo ko huunde ko tooñannge, pourquoi ɓe ɗella neɗɗo waɗa campagne muɗum, kadi suɓee taw ko leydi Sénégal naaɓe, ko Sénégal naaɓe cuɓi ɗum, caggal muɗum ɓe ngara ɓe mbiya ɓe ceeba. Donc hono biyeteeɗo Abdoul Mbow kañum hoore mum ko jeyaaɗo coalition Takku Wallu, Takku Wallu ko Macky Sall mo arduno, wi wonde ɗum ɗo henne ko tooñannge e ɗum ɗo. O wi wonde kanko Abdoul Mbow kanko hoore makko ma uddit ñaawoore wonde toon to tribunal uji. Ko ɗum ɗo henne ko ene wayno ko wonaa goonga. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Barthélémy Dias, poste makko pour député, tournaade kadi e konnguɗi jaltuɗi walla e décision mo assemblée maɓɓe nationale ƴefti gardugol kanko El Hadj Malick. Haa hannde toon to Sénégal e tugnaade habaruuji binndiraaɗi toon to Seneweb, biyeteeɗo Habibou Timbo, ɗum noon ko kanko woni maire wuro wiyeteengo Semme, région Matam. Ko nanngaɗo ɗo sahaa jooni, kadi hannde ɗo yarata e omo toon to Dakar. O nanngira noon tugnaade article o ko no haaliri ni, won kalfinnooɗo mo biyeteeɗo Demba Buubu, kañum hoore mum sankinooma won ko yo reen kaake muɗum. Ɗum noon ene jeyaa e ɗeɗon kaake koɗanɗe. Ene jogii heen villa gooto gonnooɗo toon to Hann Maristes, Ɗum noon ne wayno ko kanko maire Timbo halfino ɗum noon. Kono caggal nde oɗon sanki kanko Demba Buubu nde o sanki nde, ɓe ene wayno ko famille makko wullitiima wi wonde ko kanko kalfinaaɗo ɗe ɗon kaake o ene wayno o haalnaani ɗumen kala ko on halfinnooma. Ɗum waɗi ɓen njehi porte plainte. Ɓen ne takki mo mbi wonde ko won geɗe ɗe o jaɓaani haaltude taw ko jinnaaɗo men walla oɗo maayɗo biyeteeɗo Demba Buubu jeyi ɗum. Geɗe ɗe ko ɓe takki mo ken abbay 300 millions francs CFA. Ko wawi wonde fof kanko maire Habibou Toumbo ene wayno oɗo saha jooni omo nannga. E nde o nannga nde kadi o nanngita koye neɗɗo goɗɗo biyeteeɗo Aissatou Ngaydo, kañum waɗi ɗum ko kañum jeranoo ko compte uji banque hono kanko Demba Buubu o. Donc kamɓe ɗiɗi ɓe fof ɓe takka wonde ko won ko ɓe kalfinano, ɓe ndewnani ɗum laawol. Ɗum noon kadi ko ɗum waɗi famille Demba Buubu cankiɗo, ɗum waɗi portuɓe plainte. Habaruuji men international cakkitortoɗen ko toon to Burkina Faso. E nder communiqué jaltuɗo hannde e télévision Burkina Faso, hono kanko capitaine Ibrahima Traoré, ɗum noon ko kanko woni gardiiɗo laamu militaire transition ngongu toon to Burkina Faso. Hono premier ministre Burkina Faso, liggey mo joginoo en dartinaama. Ɗum noon seekaama e liggey muɗum. E kadi ene wayno gouvernement mo ardino o, on gouvernement fof ene wayno ko samminaama. Ɗum noon ko konngol ummaade makko kanko Ibrahima Traoré. Donc ene wayno ko gila hitaande 2022 nde ɓe mbaɗi coup d'état toon to Burkina Faso, e gardugol kanko e Traoré, capitaine Ibrahima Traoré, ko nden ɓe nomi oɗo henne yo won premier ministre, kanko biyeteeɗo Apollinaire Kyélem Tambela. Ko nden gila nden o woni ko premier ministre, ene wayno ko caggal muɗum gouvernement ji hakke tati o canjama, ko ɗum fof ko kanko ardino ɗum. Holko woni sababu noon omo seeke? Toon to Ouagadougou en ko haalate médias sociaux ji mbi ko e lewru octobre ɓennunɗum ɗum mbi wonde ko kanko premier ministre o wawino yennude seernaaɓe traditionnel uji kewɗi wonɓe toon to Burkina Faso. E ɗum noon e ɓeɗon kadi tawne kuutoro geɗe ɗe ngannduɗaa paatuɗe fétiche aji, gila e lohi en haa e geɗe safuruuji ɓaleeɓe, haɓde ko faate terroriste waɗ boniyankooɓe. Kanko premier ministre on Apollinaire o wi wonde ko ɗum ɗon ko huunde fonde dartineede, sabu haɓde terroriste ko il faut ko huutore geɗe paatuɗe science, ko ɗum waawi wallude leydi ndi. Donc caggal ka ɗon haala hono kamɓe ɓeɗo en seernaaɓe ɓe ngannduɗaa en o huccitinooma ɗiɗo jenni, kañumen koyen koko mettini hen. O sibabu nde ɓeɗo kañumen mettere nde jogii nde. Taw oɗon saha kadi kanko hoore makko mo woni toon to Russie, ɗum koye mois d'octobre. E wano Ibrahima Traoré forcé mo yo artu, yo waaw huccide e ɓeɗo mawɓe, o yaafno haalluuji bonɗi ɗi o haalno e mumen. Haawnaki ko ɗum woni sababu mo laamu makko sammina oɗo ñalawma aljuma 6 lewru décembre hitande 2024. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowo Sare, ko ɗi habaruuji min joganno on hannde oɗo ñalawma aljuma 6 lewru décembre hitande 2024. En mbaali jam haa jam kadi. On njaaraama, ko musidɗo mon Amadou Touré haalduno e mon.